the TV. Musibbe teddube hedibe rendaabe ngurdam weltare wadi en ngado beño ne handirteni yanna ngam jabbade kadi musiddo mo ngandanda hore ma hande hay goto tata dum presenter e der nokshot woni MC Niomoko wala men MC Kane wadandi tan haada rock ne ngurda DJ du mi salmiti mama no adirden wiide en puddima en puddirima inde geno bo ala hono bo hat jinani e dono Endori endordi inde Allah Allah ba ala el Allah ko jom jomam jom jaman jombirnidi e bille jom chuudide e penje jom wune jom bure jom manore jom kawis geno bertude laral leydi badde e mayri kange kande kaaje dijje ledde jodde podde en mani chubado chudado lobbo labado laptudo cinkuride needi chudridu munyal sababum nundal badja Abdullah Aminata arawande annababe wattande e nelabe ko heddi ko salminango bulnango burnango sanyingo faango waango no maango faango e kala hettibe en jejjitani en jeebaake ben heddibe en calmini dendangal yebo men titondi tv ha tinke e chernam djedu di kongi pattam lami di kongi hajuni cenidi di kongi jofidi aduna di kongi jofida geno di kongi di ngandanda hore ma hay hunde ala ko bawda ittude hen ko ngandanda hore ma ene wiye wonde dum do o jiyaka hen fof ko hen jiyane handirten yanna holko tagi MC Niomoko inde de fil tundirani windare min ko ne garmi do ne ko dewunde ne gandumi holi gondo MC Niomoko tege di jedu foulbe mbi huuti en kisi kedi dum ko dal dum dawde ko non jetti do basale mom tro dum ko yawade jomu di jedu ko haadi yerundirte ko e gonga kala le neddo haali gonga ha yidi tabitinde gongo mudum wiyanma min ko kala mame ko koko fibi wala ko gongo ko haadi ngati ko haadi fofu yettete ko rok dum je sababu so tawi neddo yidi tenkinde gongo mudum abindum ko e bange nyamako mudde ena yawti kon eden debi bonde yimbe nyaadbe seede bange hare sa veut dire bange gongiran tagal so tawi neddo wontata tolna bange gongiran tagal dem tawadu ko neddo pitti fitilo ko dum je sababuji ha yimbe ne biyeden carte baaden kono nyamako teski den dum e koy meden ene lawol rabgol nanguiden gol cubiden wiide koy men nyamako de tawno biide e bade fof njiden ko gonga ko dum je sababu biiden koy men nyamako kono so tawi e garti e bange facciro alkule nyamako de wonar ko chapande tati e je didi alkulal pular den alkulal nyangal ngal firar ko nyaagido a on den firar ko Allah ma o firar ko marde a goddo on den wonar ko aadi ka o ko katantagal o wonar ko onchude so rendi wonar ko nyaagido Allah marde aadi katantagal onchude ko dum wonar facciro nyamako ko hen sahaji neddo ene jogo ko do wiya ha joni talent o jogo potentiel ne hadirta nen kono non titonde nde wala inde de hado mo yettoyade do yidi yettoyade do est ce que so tawi yimbe be nani MC hajoni Niomoko mbele ene tagadum en interessade e yidde hettade son wuji mum ne tawno MC Niomoko so tawi nani dum tan so tawi wonde wadani ko foti wadodo ko ado way jegedum ko comedy wala jegradum ko goddum e goddum ene selli ko pular ko kalda ko ko gonga ne dawno en dani sadendi mum no feewi won sangre ene yawti de nan inde deni nangadum jalede walla nan yawdale walla joom jogo hen yaw e gede baade hon non heddi ko golle peewa pola hala de tawno ciagal won ko inni tortoda neddo hokkirte inde ha daña ko notiri so wonan dum yimi foko tokoraabe gonat ngata den biirda ko he biiteme ko he kambe ko be he en sen joodi dima ken he en he ari ene sokli gote min wi he nootomi hole men gummotodo ko dum je sababu golliden non bange gollal fenni buure ha yoga hen kam wonande andube en so tawi nani ene deto jewde famde ko halaten der ko walla yoga hen so tawi kedima jume men so fuddima de tawno en wona gajaate men ko gonga men badaten dum tagi so jomu fuddi a fuddi mi yimde tan so neddo hidi ma wi a accina mi hedo o do ko yidara halde ko walla mi jewa bel inde de e ko halara ko ko gotum walla yedo ndiraani ko dum je sababuji mudum ena wada concept na was no tar indi jomu donc so tawi concept ba yaadi inde ma tan firti ko so tawi neddo o nanima o hidi mama maw tawre no nanirmani wala maw yire no nanirnomani ko hono non enen jiddan gollarade so tawi weli geno holne pudda nadde hip hop rap mi boyi hen mbiyammi sabu mi fuddi mi fijji hen gila 2001 ko tigirige rap ne kewden wi ne ko 2003
faade gonden do edena hen 2003 fewru joni bele won oeuvre ji di podda wadde so album wala so mistep hein wala goddum goddum dum gandan da hore ma vraiment so tawi yimbe be choxli dum dan enen ja yurnitaade pour mbaw hedaade hetaade fambe teskaade kede naftaraade en tuwa yettaade album men badi mistep men gotun wi'e nange wadjaaka dawdum dawani taw yaltuno ko le 6 septembre en 2019 mbaden sorti o jowol machallah wadi en dusobe ne feewi kala kala be baddini hen diwoji en gittudi men do en nawi dum ton on mistebite ko nanga wadjaaka dawde mo dawani eden pibi non so weli gena de tawno neddo ko jidda e ko jidanda e ko jededa ko jidda fof tampana foddu ko yidde heccuma yidan be be ko kambe tampantuma e ko mi jidan ma ko jidda e mi jidan ma ka hebata ko jidada ko ko gena addantuma eden jidi non eden nyaagi gena kadi yedede danje enene koy meden yaltinde de zalbangaaji taw ko kewdi inshallah kon en tuwa yetta don taw gaga rap o mbele won do jagguda wala ala koy rap heten jagguda ko mawdum eden jogi meccal men no sifri fof ko mi maçon ko mawdum mbari fito hen no sifri fof kadi ko mawdum rabo honni en ha wonno ko ha jojjinden kala ciagal mudum non ene je sababu e titonde ne biiden jonjonde ni nanga wadjaaka dawde ma dawani duttiden nalan kagal gal e nawdudum kanyum e gollal gal fof ko masinir tankam teskiden mbadaten maccal burgal dulude gal ganden en jogini dum humpito goddum kam en galana dum humpito hol hitande mbayruda wadde concert wala jusqu'à preuve du contraire wala concert aji mi wayri tawi ko gonga ciagal sorti mixtape bo taw ko gonga mi wadani concert aji Mr. Bo mane 2019 faade de gonden do mi wadani concertaji mi déplace aki tawi ko gon sona juste invitation e gede baade hon non kon concert men tan enen koy men kam taw ko Allah en badani mbele wona dum don addi hande rapportaji kewdi mbade décourager tigrigi ha jone rabo ne tawno so tawi a wadani hore ma produire ala goddo darato do wi wonden won ma produire te kadi den gandi neddo o awa wiide wonde ada jodo ada bulno ada concentré ada winda kadi so tay yidi wadde programme aussi ko ana staff ma wono darato pour yidde wawdo wadde programme dum ne kadi est-ce que jaako est-ce que dum donne jaaka e ko teppina lan kagal ngal nalan kagal ha tingti edo e murtani kala ko teppi jom men dum ene jaa hen entourage woni fof ko dum hora sahana yawti Allah na andi DJ du en 2007 burno mi gonno mi ko zoberat buru lobbina der muten fof badara ga tourner comme promoteur horam comme manager horam comme rappeur horam me yettoy wurno Allah na andi wana chaakar me yettoy wurmi nyaago mbar yidi jouti do yenno ko min finance ra badar hunam fof mi jeewi yimma ngara darano kam so tay mi gayni ko so mi itti ko ndokami jom men ko sahaji ni en wadnam salen kotol ha Allah watti wadde mbada ya tourner barna autoji didi tati yettere Allah ko mawdum kono sadene ne don ko dum woni sadene de de tawno jambere mbaggu wili welani ko gotul haadata hakkille won tan ko wawi hejje e mudum ya woni e bindul ya woni e bulnaade ya woni e dogduuji ganda horma ngurdam wondi a tawani an wonko dabbanta horma wonko dabbanta jinnaabe wonko podda wonde jango e a yentena naata won nokkuuji wonko ganda horma sellata wonde dum kala ko hokki en sadende ko dum ko teppi en kono wana ngam goddum wana bangi bindul wana bangi haglantagal wana bangi peje kono donko den ko danje sato mojjo eden jogi den sadende kadi wana bojjam min tan ko bojji nalankobe murtani tamam ko burmi dolnude wala sen jidi mbiyen fulbe de tawno ala daddo hen danduno ganda horema limtetebe e yego e lejji goddi ha keden bawo sifraade joomu wonko dum tagi so tawi a limti goto a wawa danje goddo fiita wadde mbiten ko lejji leñol fulbe fofno didiri eden jogi den sadende hol morsoji ma di gandanda hore ma hande morsoji rendo go buri wawde hedade buri wawde wadde consommer tawi tigriga yiyam tan wiire wonde ko kanko yimi o do morso en jogi yim nande water de mbitan mi ala jobdi mon tawno neddo wawa jobdi gido gidgul ala jaru bismillah do de mbiye jurede e jarede yettede e mantede e mantede wonno ko biide mon ko jiide mon ko jidde mon jidde mon e nyamako darne mon e leñol mon addani on lowde ciusale berde mon e tene mon e mon fayda gal e golle mon min mi ala jobdi mon heddi ko mada yetta mon e he mon woyo mon hayo mon
wonno ko biide mon nyama ko jardi mon moné mon fofi na andi ko fof fofata fof fof foforto fof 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 tintu fof itu fof watte fof wonta fof fof yimbam yidbam haaye anbam kandinme mon ko bel kam bey ka tewi ka newi ka nehi ka han ka yot ka yubbu ka ngardu ka nan ka mbiye ka njide ka nane ka njabe ka ittu kaya watte e kaga ka e kaya wana gotum ka ko kaka ndi ka ka wana ka nga ka den do di e bangé me est ce qu'on ngandi MC Niomoko ko philosophe ne tawno aussi odo rap mo wadata ina gasa hande ina wodi boyju jigi de talent kono non do jogata do ina satti hande jogo don e der odo saha vraiment c'est quelque chose qui est très important dum non jehe mbade mo découvrir est ce que jogi sen YouTube mo ngandanda hore ma yimbe be stay chokhli son wuji ma ne bawi ha joni yatun wala ala an bon a jin mbida ni denon gede ala exactement poddo wawre gerande mo dum don DJ du taw ko gonga en gala tay ko gonga en gona haralebe mum ha won nokku kadi en gala hedan ben gal golla di hedan morsoj ma wala wada yoga yimbe ne beddo sahaaji ene filter sabu min hooram bade hebo dum sahaaji bade hedo dum en der youtube page gede baado non kadi clipaji men gede baado non der youtube page me kam son côté son wudi mbar jogi clipaji mbar jogi donc son wudi di kam taw ko Allah de ngakki nadde youtube no feewi tawi ko gonga tawno eden debi wande yimbe ganni seeda ha won nokku tawi ko gonga e koy men enen koy meden ko dum je sababu en ngakkinaade wala jojande bangé karallagal ha won nokku d'accord ko non tigrigi MC Niomoko hol erango ma e rendongo fewde o city tigrigi ha joni e musique gonaado e dow majjumo ne haadirteni yana e kadi hol rendez-vous ji dokra bandirabe par rapport aussi e der carrière ma musicale wasiyam buddo tengtude DJ du neddo kala ko mo wada e der aduno yo tabitin tati yo wondu eneti ko cinkal ko cudari yo hebbin munyal yo ardin hakilan tagal e kala ko mo gollo no sifuri fof dum je sababu den jogi windande ni bisan aduno juuturgo ha yaware laaba de wada ko en 2011 dum bisan neddo yo rubat neddo yo lubat neddo yo nundat hoto hunjat neddo nuddi ne lesdi kin hor jabal fitade becce mino mino sabu danje e welde saloto telde mbawka e sadde hoda toñu bonna gandal e wode neddo mujji danda yankinare teylare neware ne haare na waddi toddi monikala ala gardo addori imma kodda nawori non yimbe ngori woni an woni min yo laato enen hoda caladen jaben ko fodde neddo yankino wana jaasre ko yamiro ko so taati mo dum hoddiro so girnyitimo ummito fidda bandu yurnito neddo wadde tukkito kaado hala toppito sada yaha yeccito wonde debbo arde gorko ala ko sendi rewo e worgo akuri meri e solko ko mo dum de yara hoto bolkoto reeno bone e nyonkoto sernu bede e nyorgongo ina haane neddo yankino ustare e sunare beydare e weltare neddo yilo wawuto yo ngurnam ursaawuto fawru faandare faande fawinde faatunde e der ne dunde hittunde fewnude e sattude neddo etoro mojjude ko musi fof ina toosi kono kala mo yankini woosi on ma mende musi ko fodde fonde wonde miijaade e halande hoto sabbo e nyane wonde lesdi kinno mojji aduna wana ko woddi sabo laakare na batti neddo kala ko mo wada e der aduna yo tabitin godangal makko o ando ko o juldo yo hebbinedi yo walitoro munyal cinnondiren ciidondiren ngojjeden koye men ngojjeden koye men ngojjeden koye men taaten ngurnde meje meden njiden gote men fof ko yiden hoori mum e majjere ko yo eto yiden dum bandiko ko danja jam fof don ragan don bande bandiragal ko bangi gidgol kotki neesi aada diine tinndiren ede mbattundiren hakkillaaji ko dum woni erangam burngu duminde tabitinde e bangerendo so tawi joddi wiyama yo tinno yo andu ko don waaju fuddi ko don waaju haaji djidu non tigirigi bandirabe mbodo wada erango onon be ganda warma jogibe a joni labelaji onon chokli yimbe be ganda warma jogibe experience wala yimbe be ganda warma jogibe talent en wayno talent nani nono ko talent kasse won no ko talent mo ganda warma poddo feññitere ne tawno bindol gol en laabi en lapti en yubbi en yumtite ko njencudi meri ha joni woni hen en nanani do hen ko wona pulagu en nanani do hen ko wona hunde ne ganda warma jirtinode tindinode findinode hirjinode dum non bandirabe mbodo yon tan ngare mbade produire on mo ganda warma kanyuni MC ha joni Niomoko so tayon badi mo produire mbodo sikki mon keb hen njencudi ne hadirti yana ne tawno min ko puddimi hedade do ko hunde wande fayirte ko hunde yubbude ko hunde yumtude ne hadirti yana MC so tawi rendo go yidi jokkundirde ma holno be
be mbadata ado ay halde tongode ne do taw ko en exclusivité e der tito de tv tongode men ni appel ni wa sap joomo wadata ko chapanna e nay sapo e jeedidi chapande jeegom e jeegom ndiga tati ma mbiyen 44 17 66 03 so wili geno so tawi joomo noddido ma jokkundire men no hanirta taw kadi salende wadata hen so wili allah non tigrigi dum non holko dokra min wona salam bay nordi DJ du mbiyami ko be ngarti be beeyi kongi di ne kewi gon kam na feewi son jeewi mi wattu hakkille mawnen me rap mi volé chicago kono me wadani vap mi yetti allah no feewi sabu hakkillam ne teeyi kongam na cyaniti edi cini mi wellita demgal mbar heewi dangal sabu dabbammi ko gandal hedo ma jamgal hor sikku mi paani walla mi saami sa afami nyamoke na ani wonko uddi horam woddini mi jam kono fam ko baba wi kam ko rabbo salani kam sabu rab woddini kam kono ko heewi woppini kam kodo heewi inde jottora anbe derina cioccara en damam no bonnita ngurna mam no junnita dum do jeya ko e yimre men ne biino mami nane nanga wajaka dawde mo dawani e waddi hen sadende ngurni meje gonko rendo en dam e jinnaabe ko nde yimre koy mayre jeya haynde e horum en kilipa nanay meme temps youtube koni non tigrigi men dewido gede de keben kadi aussi morsoji di nanen dum en der titon de tv mere bandirabe en baawo yide en baawo teskade ne taw non so tawi leñol gol jogima ko wayni hen en foti wawde holurede filfitundere windare kono non en jogi message mo jinmi wadde lancer jeunesse mauritanie fof ne fotiri jeunesse mauritanie mbadani odon jidi nalankobe mauritaniabe kono woni yidde nalanke mauritanie najo wala yidde ha joni wallude nalanke mum ko wallude nalanke mum ha jomum daña fartange wawde wadde concert taw koy dow deere concert o ha joni o gasa taw hay goto fiyaka hen hay goto muccaka hen hay goto jofaka hen hay goto tigirigi ha joni hebaani en hirgiji tumane ha dirten yanna ne tawno hande public o hewbe so tawi concert aji badi ebe jida yaade kono be dañata yaade ne tawno so tawi neddo ummima e yaade jinnaade o hakkille mum o wat beeli egat ngam ha joni dido violence uji gondi ha joni jeme dar dido concert aji wadde non so tawi be don dañani yaade e ndoron tuma eden gandi concert aji kewata teso concert aji di kewani artiste be ko men kambe be bay amde hen wala be mbasa jogade hen ko wiya joni cioftal dum non so don jidi wallude be on ngaccat violence uji di e der concert aji di ngaren pijen yimbe mbawa jalde yimbe be mbawa jellide nalankagal gal ne tawno so tawi nalankagal gal jellitaka e ndoron tuma ene wayno culture men wawata yaade na handirten yanna kono non eden gandi Mauritanie ne satti nalankagal kono sattude nalankagal gal ko wallude nalankobe be ne pijiri ko dum woni l'essentiel o dum non onon jeunesse o ko onon mbawmi lansude ne tawno hande ko onon biete wonde ko onon ngodi cobuji kono non ko onon gonata ledde de gandanda hore ma ko onon badata bubrindi jango dum non so tawi enen ke wiide dole so donki yo dole kebbo kono min bimi ko so tawi dole mbawi yo dole gode keble so tawi de don bawno de donki keblaade de ne bawo hebbaade ne tawno so tawi hunde heblana ko hunde so enti hebbaade wawata hebbaade na andirti ni ana dum non tinno den tinnodire den der koy men violence uji di ngiten pawen dum da hen ganden wonde aduna woni hen ko fijirde jalede ne tawno ko weli ko ko gasata ko welani ko gasata dum non ala ko gasata so na laamu geno dum wadi non so tawi eden jidi yimenede jibride gandanda hore ma wonta nyifa aduna haduno gasa taw kadi so tawi wonde ben yimanono be didon jibride so tawi be nani dum ebe bawa weltade alay sago njubbinan hande men bele jango men wawa fewde na hadirni yana dum non ko message mo jinmi lansude de tawno hewbe ne jidi wadde concertaji hewbe ne jidi finyude nalankobe kono non jogata ko ciusal jogata ko courage ne tawno fijirde to yara ha wi wonde hunde ne welado ko don violence uji di puddoro be pie ga pakaji en be haaju ne ngaram bi woni nduppo en be ala femme de quoi dum non c'est que l'essentiel onon Mauritanie nabe eden gandi so tawi ko jogade nalankobe jogibe talent kala fannu ma jaaruda odon jogi dum kono non ko onon bawata sembinde be cemba mbele nalankagal mabbe no waaw fil filtundirde windere ne haadirta ne yalla banna men teddube musibam horsuwe ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago badjire bawdum wasro dum bongol ne tawno halde hay jofna koy jabanede jaatigi on jaaraw titonde tv titonde tv e dije du titonde koy